Demo voy urama jarnama ka IFDG ro federation IFDG Sierra Leone et partout dans le monde on foy urama jarnama Cellou Balde bi dando so hiire jam si djudde len fe bidé jam ka hande alarba sapo djene juin 2024 22h15 heure de Conakry merci haray musibe en ala djuttedo vocal non ko fi programme fe djande gawa do parce que haray yeter lande bo landare ko honno fewndi ko honno wadi to ko honto fewnda hala mani play on ko delegation IFDG wonno ko hoti hande kala prefecture gawa fi djuttedo la federation du ton hala ko wonno ko ardi delegation ko docteur Parasso vice président de Godia de la IFDG chargé des affaires politiques de l'IFDG avec le coordinateur de fédération de l'IFDG de l'intérieur son excellence l'honorable Cellou Balde wonni ko delegation de Bouy ci pougolé Congol parrain IFDG gawala no ko chercher Diallo do andi ko ka ko ya ses secrétaire général de l'IFDG Angola on hare ko parrain IFDG gawal e wonni ko ko baabe be ko IFDG diabe gawal ben hare militant sympathisant IFDG ko gawal ko be wonno ko yoti fotti hande ko djibti gol fédération IFDG gawal on hayno andi gawal mar fédération di didi fédération wo yaw yawno djibti digol hayno baabe hewti ton hare humbiti baabe hewti do humbiti gare ko préfet wonno ko yarno e dalti yen ton jomati ni djeng ari yara titi yon be wata djibti gol fédération wo hande donc hare woni sonko wadi seeda discussion di gelide wadi e sonko jewlo wadi sonka ha modde modde ko no IFDG holli ko kongal sayon be yeyi hare ko ni sayon be yeyi hare ko tonya goddo hare ko be parti di federation mo ngondo hande ko be bire di di de donc kon bawo ni hamil tanga separation IFDG gawal be mini ke don taw no wawa ta gasude hemi yetto goddo sida mari gonga ta hulu jogo ga jogida no sida mari ga gonga hare da susi donc hare ba IFDG gawal jama mi gawal be mini ke be yetto prefet ko gasta ko be yetimo do hit Allah mi do ko dama fo la mi da ko sey awi do ala mo re do sengo hala men anda si jay woni ko nuweto do jango ko hande on o do parti ko be do me do parce que haray ko hore kongo sa jobbe ar do be disi o me holito do are ko fopete mo be nabi kayri ga do na be ko to fow jondo me kadi akor ga do are ko fopete mo nan do me si hande hewti o wi dum gasta ha monsieur le prefet hala men jam antama dum do hala batale ma sonko ngo bay tuti wadi to ha hala tuti yo be holito no be acciti programme o feddi e jam hala federation o jottina reunion wada assemblée on fopete mo pedi fopete wada no hande do hay goto goto habali hay goto goto Allah wadi barmali goto kadi tuti yo ko pitay ka nanga hala fo feddi e jam hala ko woni don ko e wetani ke IFDG gawal e wetani ke jama gawal on fota hina seeda e wetani ke be beedi kadi del kan wetanade parce que Allah de gande be ko hombe be kambe de gande kadi ko hombe be gani IFDG e hanto ko hombe be tipi fiye se dole jallo lamo hala section IFDG gawal di fopete maji se no porte parole mabbe ko yodi go spokes o wiete ko spokesman mabbe on o wi si Allah la do jabi fi damni ko IFDG fi yo IFDG wawa reñu ko le der gawal kom no wowir non fi yo sedda le jallo wawa hewte go ka palle presidentiel o lamo di deji se ko hawta ko makata ta e mum on dum IFDG emi delegation emi na delegation se fala be walta be dano si ala de bonita se wa se go gawal hare nan yo wa famede be ala moné goto be ala moné wondo lamu be ala moné mo ala lamu kam objectif mabbe ko sedda le jallo lamu si Allah la do jabi hare dum do IFDG se fala dari mabbe tadi tele bango do sengo si Allah la do jabi de hula kadi hunde hare non wala da ske mo jure lamu wo yo hebu wala ka ta ske mo la to do la problem ko hare kam be o ka jogi do ko do jogi si Allah la do jabi hare dum bon hakki le mabbe ana me watani ko to men jarni me wi on to chapeau chapeau et chapeau et chapeau a tout le monde hare ko fo be do akira do bakara ka hikori don dalto daro fi do wala ta goto goto hulu ta goto denjo ko re sedia wonde parti ko legaliser do wada na sharia ki fo ko majji bon respect non bi fo ko majji le leyni hay goto da ta yebbe ci Allah la do jadi hay goto ka denji ta e di leydi ka ka yasi ka Allah la do jadi kala ka di fetra se jodi di ka yasi respect ci sharia di leyde ka wonno don tedi no sharia jodi don di hare on gonde kala ko fa do goto ko fi yebbe ci donc on ra do ko de leydi le respect ci sharia di kala ka wonno di se non e wonno be fama do mabbe kon no mo wi sa ko te o wi e watta ko gaste wadde kon ta ta sharia non le ko dum no masta dum do ta goto hulu dum no way wore do dande do donc haray ko do wasimi ni nyande do komba no fek commencé parce que tant que ce dalen dio la maki da goto men dum ko no golle ma ko no huwi ma ko no wadi haray o fowet na mo jarna mo lando kadi habbe juro do be do ka artu go do be atira do be dogira do be anta wona ndema ko wurdo wodi aduna haray en inshallah o de wetu ne foto na sera be wi on tongo do gawa to be ladi ka so hiire jam haray ko ngosa Allah nan do jabi hode hodo don IFDG kadi fotako si Allah nan do jabi merci beaucoup.